bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko dilli foof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolitaki asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala période amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Naam torugi ko jaltuɗo ko jaltuɗo aɗan ko jinmi haalandema galle o ko galle Allah galle ma woto jooɗo ɗo ni aɗa jogoɗo ɓerɗe ɗiɗi no goppirɗa galle moɗon garɗani ɗo koye nder galle ma garɗa ay cuuɗi amen ɗiɗo ɗiɗi ala différent kala ɗo jiɗɗa nadde naat kala ɗo jiɗɗa lelade lelo mbaɗa ko an jeeyi saabu rugi ko miñam te kala garɗo e galle hen ko miñam wonata ɗum kon ko gonga seydi Tall mbiɗa wonma remercier no fewi saabu guila garmi ha galle he ha joni yeeso ma tan ƴewanmi ka moƴƴo wax dëgg yalla kaadimo guila garmi ha joni a jooɗaki a yaltani aɗa toppito kam hunde foof dal ko ganduɗa tan ne welmi tan ana waɗa ɗum enen dendi koye men vraiment enen dendi koye men aɗa oɗon fuutankoɓe oɗon jaaji ayide oɗon jiiɗi koɗo so neɗɗo ari on donkat niɗo fawɗon ɗum wallahi ay sa yiiɗi yerde ata e barlaɗe nana foot woto fat hay goɗɗe inchallah ruki kam so rewe koyɗe ma de o dëgg yalla mo jooɗo e dewgal makko o dëgg yalla ko miñi anne ka mawni ko no woodi ɗum tan jinmi gonon e jaam an ni ar ka moƴƴo wax dëgg yalla ala probléme goto en gonete jaam so Allah jaɓi inchallah en gonete jaam ñaw ɗum de ko waji arata ñaw min kay mbinoma nanguin hay ɓinngol koye haare jeeya mbiɗa ko woni he jippu mbimami saari ma andu ko mbaddanmami morma umoɗo an guuriɗo min mi ala e ma haaju an mi ala e ma haaju ko woni gullata kam ko sa yettima andu eyyi Amadou min mi ala e ma haaju sa sikki galle ma min mbaɗa jogue ma haaju min mi ala e ma haaju addi kam ɗo ko ration nayyi ɗi ɗum woni haaju o nayo humata ɗum daralaɗo ƴeewa kam gasi noon en pamodiri ayi min mi tikkananima ka baɗɗo ka fota wadde e gallam kollumami lawol a nani mbukkuji ɗi mbukkumami ɗi hay goɗɗo so waɗi ɗum mi mbukkat ɗum Amadou min aɗa wawi kam hollude lawol an mbo wawi réglude rew makko min noon aɗa wawi kam réglude gasi wadde an a wawi réglude rewɓam min mi ronki réglude saka an woto wiyata régle rewɓam a ronki réglude rew ma min aɗa wawi kam réglude namdo fodde hakkude men nde mi waɗa kono gallam accu tranquille anani Amadou ay an won hoorema gorko ay Binta e Rugi kamɓe potema net ɗum wona ha ɗum ko haala jawtuko kamɓe ɗiɓe fof ko rew wiyata ko yo wat yo won gorko a ƴetti Rugi noon a faye dow haajuma ala hen haajuma tun sa merde haajuma ala e ɗum haal ko haajuma ay min noon armi haalama nder galle ma waɗa violation wayɗo kam wona violation domicile de to ko mbukkuji ɗo pip tan waɗa ma bone haaltomi gañdemo seeɗo tottam ration nayyi ɗi tottam ration nayyi ɗi ration nayyi ration min wurnuma min aɗa wawi kam an ko min wurnuma ya anani an sa wuri ko min mate ko hande mbawɗa kam wurnude jagguɗo mate hande ndar an tenkugol ittuma fout tenkugol ittuma fout umoɗo koye ɗi ko jarda ndiyam min mi ala e ma haaju an so yiiɗi sa weccitma saare ma taw ɗum dara so yiiɗi morma ɗo ko min